Ok, assalamu alaikum. Mohamed Lamine, promoteur culturel. Hande min ɗon ha Yaoundé min keɓi jaɓɓama feere miɗon be réalisateur feere bo gallo wonte Ousmane Docta. Min getti on be jaɓɓago min ha Yaoundé fayno min ɗon be Hajja Aisha Fadila mo andi son ventilateur. To min jamure ni kadi miɗo be jije be Ousmane Docta. Ake Hajja Aisha. To min jaɓɓima min seyi sosai be yigo ma ha min. Kai Hajja Aisha Fadila min getti ɗo fu jaɓɓama diga min ngari Yaoundé min keɓa jaɓɓama bonni bonni. yettugo kanko on crée chaîne je on yiyata subanɗo kanko man on crée ɗum ndamo bon kadi yamin matina on imbaɗɗo bo tamin publigol mo haade de groupe ji artiste en ngam min getta Aisha Fadila jaɓɓama je waɗani min ha Yaoundé non ɓe peccamin feere bo wonde kursi amin DJ Evi DJ Goni Ousmane Docta Marwa jaɓɓama lesdi Yaoundé jaɓɓama. ok min gettoɗon bo Aboude studio huccugo Marwa kam wala kam